bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon garti hannde oɗo ñalawma talata hawri ko 19 lewru août hitande 2025 gonɗen joni ko 20h toon to Ohio ɗum hawri ko 17h toon to Californie ɗum noon toon to Mauritanie hawri ko minuit e ɗum noon to Kiev e Moscou hawri ko 3h du matin habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre uji men mawɗi guiɗirɗen ko toon to États-Unis ɗum noon e tugnade kadi ko yalti CNN rokki hono kanko Donald Trump laamu makko min continue haareji makko contre surtout ɓe ɓe wiyata kañumen ko añɓe makko walla surtout ɓen ko wiyata état ji démocrate en hande toon to États-Unis e tugnade kadi ko yalti hono kanko gardiɗo intelligence national hono kanko Tulsi Gabbard o waɗi kadi yamirare wonde kene wona 37 taw ko yimɓe joguinoɓe clearance toon to intelligence o itti indi mumen wiyata rétribution tampinde yimɓe ɓe ganduɗa gotnani walla ko ɓe wiyata añɓe makko habaruji men international ma en puɗɗo haalde ko fate ene oɗo sa joni boto bonnongo toon to maison blanche han hakkude kamɓe Europe naaɓe kono ɓe Donald Trump nene continue hande wadde peeje foof beele boston en daña waɗede tawne joƴƴina kanko Putin e kanko Zelensky habaruji men international mana en toon to Gaza hono kanko Benjamin Netanyahu en wayno mon continue wossodirde konnguɗi bonɗi hakkude makko Emmanuel Macron ɗum noon mami ƴeewa kadi ko goto ɓe haalata foof ma en jaa toon to Mali kadi habaruji jaltuɗi hannde kesso hono kanko gardinoɗo laamu toon to Mali hono biyeteɗo Choguel Kokala Maïga ene wayno oɗo sa o nanggama hannde subaka ɗum Cour suprême yamirima wonde won gueɗe ɗe o bonni jawdi ndi o bonni ko jawdi publique ɗum nde woni premier ministre o habaruji men international cektorɗen ko toon to Sénégal e tugnadi kadi e ko Sénégal haali hono e oɗo ñalawma hannde mardi hono kanko ministre toppitiɗo ko fate collectivité territorial toon Sénégal e kanko kadi préfet mo Dakar ƴefti ñalawma woteji pour nde holno ɓe cuɓoto maire mo Dakar ɗum noon ko décision mo Barthélémy Dias welaka ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude e habaruji ɗimin mbaɗan toon hannde e oɗo ñalawma talata 19 lewru août hitande 2025 ma en gartu joni joni. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البرارين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte nga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare guiɗiɗon d'abord koko fate weeyo ko siftinɗon toon e wayde ko oɗo ñalawma hannde walla oɗo jamma hannde toon to Cincinnati ene wayno ko température ko 33 degré ñalli ene wayno ko janggo subaka fuɗɗorto ko hedde 27 degré ma yaaru noon ha woni ñalawma hedde midi ma woni hedde 29 degré e ɗum noon kikiɗo kadi ma telloy ha 25 degré donc tuggi alarba ha yettenma talata yomtere aronde ɗaminaka toɓoji ma garɗo ɗo e diwan Cincinnati kono noon e wayno ko tungnade kadi climat kaalaɗo ɗo sa joni sibabunde hendu bondu wondi toon walla ƴiwonde mawde wondi toon to diwan Caroline du Nord hawnaki kadi ne wayno kenel ɗi ma jettoga en donc ko haala en wayno oɗo jamma hannde toon to Caroline du Nord en wayno ko keneli kewɗi ma gar toon ummade gueƴ e ɗum noon kadi vitesse hendu ndu ma won ken wona temmuɗiɗi 15 km/h donc ardata kadi koye toɓoji hawnayi kadi bempeƴe mawɗe ma gummoto gueƴ ma naati kadi e nokkuji to surtout henno to Caroline du Nord ɗum noon kadi ma yaar noon ha yetto toon to Florida
donc way wonde fof en wayno ko diwan Cincinnati walla diwan Ohio Kentucky no wonde Indiana ɗaminaka toɓoji kam illa yontere nde arore nde hedde caggal alarba garowo. Habruji men to États-Unis guiɗoɗen d'abord ko toon to Washington tugnade kadi ko yalti toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump mon continue hande liggade pour ƴewde botu hakkude Vladimir Zelensky e Vladimir Putin ko gueɗe kadi kalanoɗe caggal botu mabɓe toon hanki toon to Maison Blanche kanko Donald Trump e wonde yimɓe hohoɓe umminoɓe toon ɗo Europe ene jeeya hen hono kanko donc ene jeeya ɓeɗon artunoɓe makko kanko Vladimir Zelensky hono kanko gardiɗo leydi France Emmanuel Macron kanko gardiɗo laamu Allemagne hono Friedrich Merz kanko gardiɗo laamu Angleterre hono Keir Starmer kanko gardiɗo kadi toon to laamu Italie hono Giorgia Meloni kanko kadi gardiɗo leydi Finland hono kanko Alexander Stubb ene wonde kadi mawɗo commission européenne gardi ɗum hono kanko Ursula von der Leyen ene wonde kadi secrétaire général o tan hono kanko Mark Rutte ɗum noon e wayno ko ɗum woni ko batu mabɓe ko yaltino hanki wonde ko résultat gandaɗo tan wonde ko hawnaki kanko Vladimir Zelensky e kanko Vladimir Putin maɓe jabbo fottude pour ɓe mbadda batu ɗum ɗon donc ɗum woni ko Maison Blanche ko haalata hande kanko Donald Trump mon continue liggade ɗum ɗon pour ƴewde beele ko yaaci beele nguɗo botu no wawa wadde holnde ngu waɗata ɗum ko hunde nde ganduɗa ko taw oɗo sadio en par ce que hunde foof fawi koye honno kanko Vladimir Putin holno jaɓi e kadi holnde o yiiɗi wadde ɗum ko wawi wonde foof fayno anda kam wona toon to Russie ɓe mbaɗata batu ngu wona toon kadi to Ukraine ɓe mbaɗata batu ngu e kono e wayno ko Amérique hawnaki kamɓe ɗi fof ɓe garɗo hen hay ɗum kadi andaka taw e ɗum noon e wayno ko jiida e ɗum ɗon hono kamɓe leyɗele Europe e kamɓe kadi États-Unis ɓene continue liggade oɗo sadio ko fati garantie ji sécurité garantie ji ɗi ganduɗa ɓe mbi wonde koɓe dokka Ukraine so tawi ngal ɗon nano ndel waɗi ɗum ɗon ene wayno ko yalti hande hono kanko Donald Trump o haalni communauté européenne o wi kanko nelta militaire uji makko toon to Ukraine hay sinno wonde ko guerre o deeƴi kono noon kam mo wallude men kala ko fati en weeyo ngo rende ɗum ay ɗum ɗon kadi yantinde en avion ngaji makko so tawi a heeɓi ɗon ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe communauté européenne walla kamɓe OTAN ɓe goni koye liggarde article joni ƴewde so tawi eɓe mbawi yantinde Ukraine e ko mbiyata article 5 ɗum noon ko kala état mo ganduɗa jeeyaɗo OTAN memaɗo ene woni état ɗi fof memama kono noon ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa wawa wonde tawde Ukraine oɗo saa joni jeeyaka e OTAN taw kono noon ɓe goni ko ƴewde peeje fof noɓe mbaɗi article uji mbaɗi noon pour wawde dandude Ukraine e kadi wawde addude kala ko wiyete support mabɓe doole ɗum noon ko militaire ragal e kadi peeje goɗɗi surtout henno ko fati intelligence rokkude Ukraine ɗum ɗon kadi ko hunde yaltude botu kamɓe leyɗele Europe hande ɓe mbati caggal nde ɓe gummi États-Unis nguɗo botu kadi wonno ko botu kadi conférence taw ko visuel kamɓe leyɗele Europe arnoɓe ɗo hanki e nogas jeegom leyɗele goɗɗe jeenoɓe jeeyaɓe OTAN ɗum woni ko botu moɓe mbaɗi pour ƴewde hol peeje ɓe mbaɗata pour wawde dandude Ukraine e wawde rokkude ɗum ko wiyete garantie sécurité muɗum. Habruji men to États-Unis hande tugnade kadi ko yalti hono journal biyeteɗo CNN ene wayno ko dossier Epstein nene continue ha hande layde ɗum noon tugnade ko yalti hono wayno ko kamɓe sud représentant hawnaki soɓe gatti yontere arande maɓe gaddu dossier o toon to cuuɗi représentant ɓe mbawa vodde ko fate jabde yaltinde dossier ji makko kanko Epstein ɗum noon ɓe mbi kadi e wiide mabɓe kadi ɓe mbawata addude ɗiɗon dossier ji illa so tawi département justice kañum hoore mum wawi wadde ko mbiyata rédaction ɗum noon firti wonde ko kala inɗe gonɗe hen jomumen mbawa inɗe mumen mbawa momtede kala ko woni hen gueɗe ɗe ganduɗa privé itte ɗum noon ko ɗum woni ko nandira ko wawi wonde fof ene wayno ko fuɗɗi yaltuta hande ene wayno ko kamɓe ɓeɗo rewɓe ɓe ganduɗa koreji mumen jeenoma e ɗiɗo dossier ji walla ɗeɗo gueɗe bonɗe ɗe ganduɗa kanko Jeffrey Epstein o waɗi ɗum e ko adi kitale ujunnaji ɗiɗi ene wayno ko ɓe continue hande kamɓe ɗum hewde doole mabɓe oɗo saa joni ene wayno ko ɓe puɗɗima takkude wonde juste département justice mo Amérique au lieu de kañum hoore mum wadde liggey muɗum pour dandude kala toñaɓe ene wayno oɗo saa joni woni koye wadde peeje fof beele non seulement dossier kala ko fati Epstein ne yejjite tawde inde Donald Trump ne hen mais kadi ko continue défendude Donald Trump ko ɗum waɗi e nder haalluji makko kanko Donald Trump nde o jaboto ko fati Epstein surtout debbo biyaɗo yitanoma hen ono kanko Epstein o itti ɗum toon to galle Donald Trump
non ko toon to Mar-a-Lago e wayno ko yimɓe heewɓe nene mettino ɗo sa joni noon Donald Trump jaburi ni wiide wonde ko Epstein en wayno wujji ko oɗo debbo wujji ɗum toon to Mar-a-Lago nawi ɗum e ɗum waɗi donc kanko Donald Trump e nder hitande ujunnaji ɗi kanko hoore makko en wayno ko o serti Epstein o wi ɗum ko neɗɗo mo moƴƴani ɗum noon woni rewɓe ko haalaɓe oɗo sa joni mbi wonde ko rewɓe wona objet ji wona yimɓe hutortoɓe walla wujjeteɓe tan no yimɓe bellirani ene wayno haysono oɗon wujjama rewɓe ɓe ɗon gonno koye propriété makko gonno koye galle makko kanko Donald Trump gonno ko jimani makko donc kala business aji sal mbaɗaɗe hen ko kanko Donald Trump mo jeeya e waɗɓe ɗiɗon business aji donc wawi wonde fof ɓeno continue hewde doole oɗo sa joni ɓeɗon rewɓe ganduɗa toñanoɓe temps Epstein ɗum noon ko dossier mo ganduɗa henne kamɓe ɓeɗo rewɓe mbi wonde ko département justice mo e laamu Donald Trump yiɗani oɗo dossier yaltini yiɗi ko dossier udde ko wawi wonde fof ɓen continue kamɓe koye mabɓe e dillude oɗo sa joni habaruji men hande États-Unis tugnade kadi e lettere gommiɗi toon to kanko gouverneur mo Oregon ɗum noon e nder lettere mo windi kadi jabtade hono kanko ministére toppité de justice mo États-Unis hono kanko gouverneur Tina Kotek o haali gueɗe kewɗe wi wonde ko ene wayno ko laamu Oregon kañum ɓuuri ene wayno ko ala fof caɗele ɗe joguidi e ko fate kuule fédéral o siftini tan e nder lettere ko nder hitande ujunere e 1997 kamɓe Oregon ene wayno ɓe votino oɗon saaha ɓe mbi wonde ko laamu Oregon ɗum noon dadiɓe Oregon liggotako jamais e dadiɓe fédéral surtout ko fati immigration donc dadiɓe Oregon ɗum noon guila policier ji mum ha gendarmerie ji mum ha garde national mumen kañum enen jogui ligguey mum mbaɗata ko état ko ɗon kaaɗi ene wayno ko guila nden kamɓe oɗo état comme Oregon en ko en Californie en wayno Illinois en mbiyete ko état mo yimɓe immigré ji cornoto ko ɗum waɗi donc kanko pambandi wi wonde ko so tawi kamɓe Oregon ɓe ballodirani immigration gouvernement fédéral koko neldata doole yaade toon pour wawde forsude nadde won nokkuji won kanko gouverneur mo Oregon noon o haali wi wonde ko immigration en continue waɗa golle muɗum toon to Oregon hay haala mabɓe haala hen ene wayno ko mi dokki hen yeruji wonde ko won yimɓe nangaɓe ko ɓooyani kon toon to Oregon ɗum noon ko wuuro wiyetengo Woodbourne yiyama hen yimɓe ɓe ganduɗa en nanga ko caggal nde nawi sukaɓe mumen to école ɗum noon yiyama kadi yimɓe nanga hen kadi taw ko yimɓe liggotonoɓe cité goto biyeteɗo Yamhill ɗum ɗo fof ko toon to Oregon ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe baɗoji toon to Oregon taw ko immigration waɗata laamu local mo Oregon ala caɗele ɓe jogui hen kanko kadi gardiɗo justice toon to Oregon kanko hoore makko jaabima ɗiɗon haaluji ɗi pambandi haalata wiide wonde ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa koɓe kalata koko woda hen kamɓe Oregon kuule ɗe ɓe jabbi taw ko kuule fédéral walla ko way wonde fof e wiide mabɓe kadi continue wiide wonde ko Oregon ene ɗofti kuule fédéral ene ɗofti kadi kuule local kono ene wayno ko no wuurno guila hitande ujunere 1997 hande noon continue yiɗa liggotade immigration donc hande tugnade kadi e koɓe ko anda toon nder hitande ujunnaji ɗiɗi 17 no kamɓe toon to Oregon e wayno sarɗiyankoɓe mabɓe gootino wi wonde 63 mumen % mbi enen goni contre ittude oɗo loi ko mbiyata loi sanctuary noon toon firti tan wonde ko wonande won fama muye on ko kuule ɗe ganduɗa en jamirɗe walla dokkoje état ji won doole wiide wonde ko kañumen liggotako e état fédéral surtout liggotako e ko wayno immigration kadi e wayno dokkata kala habaruji walla kala gueɗe balloje immigration nangude yimɓe jeeyaɓe oɗon ata ko ɗum waɗi donc e nder hitande ujunnaji ɗiɗi 17 ene wayno ko woteji mbaɗi toon 63% yimɓe wonnoɓe toon voti wonde ko mbi wonde ko guittata ɗiɗon luwaji e caggal muɗum kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi 21 kamɓe kadi sarɗiyankoɓe oɗon état kadi ɓe mbaɗi kuulal wiide wonde ko maɓe kebbin doole hono ɗiɗon luwaji pour hadde kala ko wiyete service immigration hadde ɗum dañde habaruji ko fate en yimɓe wonɓe jeeyaɓe toon to Oregon ɗum noon ko ɗum woni ko oɗo saha joni ko haareji kanko Donald Trump laamu makko e kadi won état ji ɗi surtout gandiraɗi ko kañumen koyemen ko démocrate en goni toon ko wayno Californie ko wayno New York ko wayno Illinois e ko way noon habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko ummi toon to siyana noon kanko Tulsi Gabbard ɗum ko kanko ardi intelligence mo États-Unis e tugnade kadi yamirore nde waɗi hande o yamiri wonde kene wona 37 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe walla wonnoɓe
walla joguinoɓe ko wiyete clearance ummade toon to intelligence national. ko ɓuri heewde ɓeɗon yimɓe noon wona yimɓe ɓe ganda ɓe ganda ko yimɓe liggotonoɓe, ko ɓuri heewde mabɓe ko liggotonoɓe e laamu kanko président Joe Biden. e wiide kadi oɗo rapport mo ko yimɓe ɓe ganduɗa kañumen koye min mbaɗino enquête aji ko fate hitande 2017 ko fate Donald Trump nde wiya wonde kañum hoore mum dañi walla ɗeɓi dañde balle ummade toon to Russie ko fate woteji bannoɗi toon e hitande 2016. e wiide makko kadi en wayno ko kanko Tulsi Gabbard ɓeɗo ɗum ɗo foof ɓe jiiti ɗum ko sababude e wiide makko ɓeɗo yimɓe fof ko yimɓe jamfiɓe leydi e Amérique mbaɗi gueɗe ɗe ganduɗa en taw intérêt ji muɗum personnel. kono tungnan hande démocrate en ko kalata ɓe wayno ko kanko Tulsi Gabbard erreur aji ɗo waɗata ɗi hen ko erreur aji bonɗi. wonko haalata hen gueɗe ɗe ganduɗa en surtout yen hutoro rapport mo ganduɗa kamɓe suudu représentant ji mbaɗi ɗum o eɗon rapport en ko haalata koye wona ɗum ɗon oɗon rapport haalata. en wayno kadi o haali hen gueɗe kadi wiide wonde ko kamɓe ɓeɗo ɓe witti cléance mumen ko yimɓe ɓe ganduɗa en kañum hen kaalin hen mbi wonde ko kamɓe rusinaɓe e nder woteji bannoɗi hitande 2016. en wayno ko kamɓe koye mabɓe wonɓe ɓurno yiɗande gaño woteji bannoɗi oɗon saaha. ɗum ɗum ko wonno ko hakkude kanko Hillary Clinton e kanko Donald Trump. kono en wayno ko rapport baɗanoɗo e oɗon saaha o en wayno ko haalani ɗum ɗon wi wonde ko haysindo kamɓe rusinaɓe mbaɗi ene wayno ɓe ɓurno yidde ko kanko Donald Trump gaño. en wayno ala fof koɓe mbaɗi e ko fate bonno ɗiɗon wotoji. o haali hen kadi kanko Tulsi Gabbard wi wonde ko ɓeɗon kadi ɓe itti cléance mumen kañumen fof kadi en wayno ko liggima pour wiide wonde ko enquête aji mbaɗannoɗi wonde ko gueɗe Russie kañumen koyen mbaɗi wonde bonni won machine aji no gotirtuno walla woteji no ponno résultat ji muɗum. ɗum ɗo fof e tungnan ha démocrate kalata ɗum ɗo fof ala ko yalte rapport aji ɗi o ko e wonde fof en wayno ko kanko Tulsi Gabbard e gueɗe ɗe waɗa ɗe kadi ko ɗum kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o haalen ɗum guila e manda makko. ɗum ɗo fof kadi ko yoptade walla wattade yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wiyata wonde ko yimɓe ko añɓe makko walla ko yimɓe ankinnoɓe ni kala ko fate bonnandeji ɗo waɗi ɗi o takkano walla ko yimɓe ɓe ganduɗa en kanko hoore makko o yiiɗa ɗumen tan. ɗum noon kadi ko ɗum woni laamu makko kanko Donald Trump e kala kadi gonɗo hen ko ɗum woni ko teskira ko waɗata oɗo saaha joni tampindi yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɗon ko démocrate en walla yimɓe ɓe ganduɗa ko opposant ji makko haysinde ko républicain ji e kadi hutorade département justice e kadi kala kadi pelle gonɗe e laamu surtout ko fate sécurité ko fate intelligence pour tampinde ɓe o joofi wonde wona sehlam makko. ko wawi wonde fof ene woni ko kanko Tulsi Gabbard o signini oɗon kayit kadi wittiri wonde kene wonde 47 neɗɗo cléance mumen wonande intelligence. cléance noon firti wonde ko jomumen ene mbawno hebde won habaruji ɗi ganduɗa ko habaruji secret taw ko intelligence heɓa ɗum. ene mbawi kadi nadde won nokkuji ɗi ganduɗa taw ko nokkuji gouvernement fédéral jeeyi ɗumen. ɗum ɗo fof ene wayno kanko Tulsi Gabbard kadi o itti ɗum hannde siftinde on tan kanko Tulsi Gabbard kadi ko neɗɗo démocrate wonno e kanko hoore makko kadi wonno koye congrès e kono e nder woteji ɓennuɗo ɗi sibabunde lurndiral gonnogal hakkude makko e surtout en kanko vice président Kamala Harris e lurndiral kadi gonnogal hakkude makko e Joe Biden surtout yenno no Joe Biden ƴeftiri Kamala Harris ni taw woteji mbaɗa hen ko adi hade mum ƴeftude. ɗum ɗo fof ɗum waɗi o faati kanko to républicain ji o jingani Donald Trump. ɗum waɗi donc o waɗa e oɗo poste pour yo ardu intelligence national tungnade hande haraleɓe walla wonnoɓe poste mo woni oɗo saaha joni ko gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko gueɗe ma addunomo caɗele. kono tungnata hande haraleɓe kadi ko fate journalisme ko fate politique ɗeɗo gueɗe ɗe mbaɗɗe ɗe fof kanko Tulsi Gabbard guila e makko ha gardiɗo FBI ha gardiɗo justice ko mbaɗata ko fof ko ittude haqqillaji yimɓe e affaire dossier kanko Jeffrey Epstein tawde Donald Trump koko jogori indemo koko jogori yaltude e tawde kadi ene wayno ko yimɓe o doganoɓe oɗo saaha joni o dossier yaltu ene wayno ko hunde nde ganduɗa jogorani moƴƴude Donald Trump. ɗum noon ko mbaɗata ko fof ko pour tan wawde beele oɗon dossier ne jite e fate dossier ji goɗɗi ko ɗum woni gueɗe ɗe mbaɗata tungnata hande yimɓe surtout haraleɓe ko fate journalisme ko fate politique e won démocrate en habaruji men e États-Unis cekkitorɗen ko fati cellal tungnade kadi ko winda e journal goto biyeteɗo medical design and development. ɗum noon e wayno ko ɓe mbi wonde ko oɗo ñalawma hande talata 19 lewru août hitande 2020
nogas e joyi ɗum noon laawol gaduno e nder duuɓi capantato ɓennude fedde wotere wiyetende American Academy Pediatric ene wayno ko kañum hoore mum ƴeftide décision ngaji ɗi kadi ko décision ngaji contre laamu États-Unis ɗum noon ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kamɓe Donald Trump laamu maɓɓe fuɗɗi gila mois de janvier ko kanko Donald Trump e gardugol kadi toon to ministére toppitiɗo ko fati cellal hono kanko Robert F Kennedy eɗen wayno ɓe mbayde kuuɗe fof pour d' abord salade kala ko wiyete vaccine aji kala ko wiyete kadi recommandation ngaji badde seeɗi ko fati en surtout sukaɓe yimɓe ɓe cellal leydi ndi ɗum noon e article o wi wonde ko e nder recommandation ngaji ko fati vaccine aji kamɓe ɓeɗo e fedde docteur eɓe safroɓe sukaɓe eɓe mbaji kala sukaɓe tugguide lebbi 6 ha duuɓi 2 ene poti ƴeftude ene poti ƴeftude vaccine aji donc ɓe mbawi kadi wiide wonde ko wajade kadi kala sukaɓe ɓurɗo ɗiɗon duuɓi kadi ene mbawi ƴeftude vaccine aji so tawi jinnaɓe jaaɓi kono noon ene wayno ɗum ɗo kadi ko tumnade kadi décision gummiɗo toon to ministére toppitiɗo ko fati cellal hono kanko secrétaire général Robert F Kennedy ene wayno o wi wonde ko kanko hoore makko o waajaki hay goto e sukaɓe ɓe ƴeftu vaccin illa so tawi jinnaɓe muɗum jaaɓi walla jinnaɓe muɗum kalde docteur eɓe ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa waylide no fewi wayno ko anda e nder statistique toto États-Unis sukaɓe yaroɓe tuggi lebbi 6 ha duuɓi 2 ko kañum ɓuuri toujours jogade dañde ñawuji surtout par ɗe Covid-19 e ɗum noon kadi ne wayno ko ɗiɗon recommandation ngaji ko recommandation ngaji gonnoɗe ɗon ko ɓooyi ɗum noon tumnade goto biyeteɗo Campbell kañum woni mum ko expert ko fate ñawuji daaɓoji toon to université Maryland donc ene wayno ko vaccin ji kadi ko hunde toujours wajata noon pour sukaɓe joguiɓe duuɓi ko ɓuuri duuɓi 2 e ɗum noon surtout ko ñawuji parɗe langue e ñaw e condition ngaji goɗɗi ɗiɗon condition ngaji ene wayno ko cellal ɓeɗon sukaɓe risque ñawuji kewɗi caggal ko famano wonde ɗi pelle toppitiɗo ko fati cellal fof ne dakkodiri oɗon banggue ene wayno ko kanko laamu makko Donald Trump wayli hunde fof ko sakkiti ko CDC ko kañum waɗanno recommandation ngaji pour ko fate ñawuji daaɓoji e kadi wadde waajuji ko holno yimɓe surtout yen mbawirta ƴeftude pinguji ko mbiyata boostoji pour Amérique naɓe fof surtout yen tuggi jaarowo duuɓi 6 ha yettanima ko ɓuuri ɗum ɗon kono e nder mois de mai lewru mai ɓenndu ndu hono kanko secrétaire général Kennedy ene wayno o wi wonde ko o waɗi communiqué o wi wonde ko vaccin ngaji Covid-19 oɗo saa joni wayno ko wona hunde waɗande recommandé donc hay goto wiyaka wonde Allah sago ƴefta ɗiɗon vaccin ngaji pour wonande sukaɓe e wonande debbudeɗen donc caggal muɗum balɗe caggal muɗum kamɓe CDC kadi ɗum noon ɓe mbawi kadi waylude langage ko fati oɗo communiqué ɓe mbi wonde ko sukaɓe joguiɓe cellal ene mbawi hebde vaccin ngaji kono noon kala ko wonno hen konngol ko wiide wonde ene poti ɗum noon ko ɗiɗon konngol guittama ko wonde fof ene wayno ko kanko Robert F Kennedy ko sakkiti ko kadi donc o sakkiti ko hono kanko Robert F Kennedy kadi ene wayno ko o wawi segde ɓeɗo yimɓe 17 wonnoɓe toon taw ko ɓeɗo liggotonoɓe CDC ɗum noon ko expert uji ko fate cellal e ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko suuɓi yimɓe makko ɓeɗon yimɓe o suuɓi ɓe kadi ko yimɓe andaɓe kañumen koyemen ene jogui sikkito ko fate nafoore pinguji donc kanko sakkiti ko eno kanko Robert F Kennedy caggal nde o sikki ɓeɗo yimɓe 17 taw ko yimɓe haralaɓe ko fate doctoragal kadi ko kañumen dokkanno kala ko wiyete waajuji surtout ko fate leɗɗe ko fate vaccin ngaji toon to CDC wayno ko wawi sosde panel makko ɗum noon ko comité goɗɗo oɗon comité kadi ne wayno ardini hen ko yimɓe ɓe ganduɗa hen ko yimɓe ɓe andi kadi ko yimɓe joguiɓe sikkiti ko kala ko fate pinguji kala ko fate ɗeɗo leɗɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Kennedy oɗo saa joni o wawi wiide wonde ko ɗeɗo pelle ko wayno pelle toppitiɗo ko fate safrude sukaɓe pelle toppitiɗo ko fate docteur eɓe goɗɗi kadi ene wayno liggottonoɓe e CDC ko adi ɗum ɗeɗo pelle fof ene wayno ko oɗo saa joni liggodade ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe comité mo ƴefti o hen hawnaki ne ɗaminama ƴeewo wadde recommandation mumen surtout hen ko fate Covid-19 tawde koye tamuɗum faya donc oɗo comité kadi mo ƴefti o ene wayno ko haɗo jarten ɗo kañum hoore mum jaɓani wiide wonde ko kala ko fate vaccination pour sukaɓe walla humoɓe ko hunde fonde waɗede ko neɗɗo belaɗo wadde ɗum fof yo waɗ
no kadi ko hunde sertude recommandation ngaji CDC ɗi adan no wano e recommandation ngaji kadi kamɓe docteur ɓe safroɓe sukaɓe ko e wonde fof ko ɗum woni situation aux États-Unis ko fate département cellal mo kanko Robert F Kennedy wardi. hande habruji men international e tugnadi kadi ko radio France international habri hono kanko Benjamin Netanyahu gartiɗo laamu Israel e nder konngudi ɗi o ƴefti kadi walla ko windi o haali o takki won Emmanuel Macron woni o sa joni ɓeydade wadde campagne ko mbiyata antisémitisme ɗum noon e wayno ko wadde campagne contre kamɓe leydi maɓɓe kamɓe leñol maɓɓe kamɓe Israel e ɗum noon ko caggal nde Emmanuel Macron continue oɗo sa joni noddude wonde ko aduna o fof yo reconnaisse yo heɓtin hono état Palestine ɗum noon kadi tugnade kanko hoore makko kanko Emmanuel Macron ko winduno e nder courrier makko officiel e nder kanko Emmanuel Macron ko jaabi hono Benjamin Netanyahu wonde ko France kañum hoore mum ala leçon mo janggat mo heɓata ummade kanko Israel ko fate anje juif en e nder kanko Benjamin Netanyahu ko windi o wonde ko France wucci ɗum ko yimɓe juif en wonde ko en wayni ko ñande 23 septembre tan ujunaji 25 woni manditare hono kamɓe juif en ɗum noon ko hitande mabɓe o wi wonde ko alay sago kamɓe juif en ɓe mbawa ummade ɓe mbawa lomtinde mbaddiyankagal angal France jogui ɓe mbaɗa kamɓen action ɓe mbawa kadi wostade ko mbiyata jamɗingol ngol France jogui contre volonté mabɓe kamɓe juif en daranade koye mabɓe ɗum noon ko adi 23 lewru septembre tan ujunaji 25 ɗum ɗo noon fof firti wonde ko en wayni ko kanko Benjamin Netanyahu e kanko Emmanuel Macron en wayni ko dukoji ɗi nana continue ne kewa oɗo sa joni siftinde noon tan ko wona France tan en wayni ko leyɗele ko wayno Espagne kañum hoore mum guila ko hedde mois de janvier kañum hoore mum haalini wi wonde ko reconnaissi état Palestine Angleterre kañum ne ko sakkiti ko en e nder lewru août darɗo muɗum wino wonde so tawi haareji ɗi dartaki toon to Gaza ɗum noon bombardement ji kamɓe Israël ɓe mbaɗata ɗi kañum hoore mum ko heftinde e nder lewru octobre hono état Palestine ɗum noon e wayno ko taw kanko Emmanuel Macron kadi o haalino wi wonde ko lewru septembre kamɓe France maɓe jaton to Nations Unies ɓe keftino hon état Palestine ɗum ɗo fof noon e wayno ko tugnade kadi haralaɓe ko fati politique ko haaluji tan par ce que tawde ko Israël woni toon e tawde kadi ko États-Unis wambi ɗum ala fof peeje bawɗe waɗede pour so tawi ɓe jaɓani Palestine naɓe keeɓa indépendance mum holno ɓeɗon keɓirta koye wonde fof ene wayni ko ɗum ɗo ko haareji politique oɗo sa joni wonande hakkude kamɓe joguiɓe doole kadi kamɓe womboɓe Israël. Habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Mali tugnade kadi ko radio France international windi hono kanko mennoɗo wonde premier ministre leydi Mali ɗum noon koye nguɗo laamu militaire uji hono kanko biyeteɗo Choguel Kolala Maïga ene wayni ko oɗo ñalawma mardi hande kanko hoore makko o nanggama ɗum noon ko caggal nde kadi kanko hoore makko heɗata ko cour suprême mo Mali heeɗimo pour wonde gueɗe ko takkaɗo oɗo sa joni wiya wonde ko won gueɗe kaake walla jawdi publique kanko hoore makko o tooñi o memi ɗum noon e wayno ko kanko Choguel Maïga kanko o ɓooyi liggudade e ɗiɗo militaire uji arɓe laamu guila hitande ujunaji 2020 nde caggal nde kanko hoore makko nde heeɗi wonde décision cour suprême mo Mali wi décision ƴeftude wiide wonde waɗimo mandat d'arrêt e konngudi o jaabi o wi ko kala neɗɗo politique ene foti toujours ɗaminade gueɗe fof hunde fof no wawi arde muɗum hunde fof noon en jeeya hen nawede kaso walla warete ɗum ko kanko Choguel Maïga waɗi ɗum noon e wayno ko han tugnade article guila ñande 10 lewru août ha ñande 14 lewru août kamɓe koye maɓe gonduno koye makko ɓe gankitamo pour gueɗe ɗe o takka hen gueɗe ɗe ko gestion ngallu bureau premier ministre ɗum noon nde wonno e laamu nde e wiide maɓɓe kadi ɗum ko procureur walla neɗɗo biyeteɗo vérificateur général kañum hoore mum ene takkimo ne wi wonde ko won gueɗe jawdi ndi no hutiri ɗum ni o hutirimo bonni caggal nde o adda toon hannde toon to cour suprême ɓe mbawi famnudemo wonde ko takkimo ɗum joni ko procureur général e kañum hoore mum felliti ƴefti décision wiide wonde ko alay saago o nangge ko e wonde fof kanko Choguel Maïga tugnade hannde koɓe ciftindi yimɓe kanko Choguel Maïga en wayno namano premier ministre lawol makko gadunol ko hitande ujunaji 2021 ɗum noon wonno dirigeant oɗon gouvernement ko kanko Assimi Goïta ɗum noon kadi e caggal mo limoji ha e nder hitande ujunaji 2024 taw kanko hoore makko fuɗɗi huccinde konnguɗi
contre gouvernement militaire e surtout wiide wonde ko won gueɗe pewjeteɗe taw kanko rewani makko kanko premier ministre tawde kanko ardi laamu ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha oɗo ñalawma hannde omono nangga omono soka pour gueɗe ɗo takka wiya wonde bonni jawdi nden nde woni premier ministre toon to leydi Mali. Donc tugnade hannde article o ene wayno ko yimɓe jeetoto kadi ene wayno wondunoɓe makko e ɗiɗon bureau ji e oɗon saha kañumen fof ene wayno ko gila ñande 12 lewru août kañumen koye mumen ene wayno koko goni koye enquête e gueɗe ɗeɓe takkaɗe ko fate gestion mabɓe temps mo woni premier ministre ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko sogel mayka kadi tugnade hannde e ko windi o wi omo weltima no fewi saabu goto e yimɓe ɓe ganduɗa en gonnoɗo directeur cabinet makko on biyeteɗo professeur Isiaka Amadou Singare jaaro duuɓi 60 ene wayno kañum hooruma hay sinno oɗo sadio nde no tuuma woni ko enquêteur kono noon kam nangga ko haali ɗum ko maître goto e avocat ji makko biyeteɗo maître Cheikh Oumar Konari. Secteur habaruji men international ko toon to Sénégal toon to Dakar e tugnade ko Seneweb haali hono ministére gardinaɗo ko fate collectivité territorial e kanko kadi préfet mo Dakar ɓe ƴefti décision hannde wiide wonde ko oɗo saha joni eɓe ƴefta ñalawma ɓe ƴefti ñalawma woteji ne mbaɗata toon to Dakar pour suɓade hol gonowo maire mo Dakar no siftindon tan ko kanko Barthélémy Dias ne wayno ko o jaltinaɗo wonde maire ɗum noon ko caggal nde toon to assemblée nationale ɓe goti wonde ko sibabu no waɗama convicté wonko takkano won neɗɗo goto baranoɗe ɗum noon ko oɗon saha taw kanko hoore makko ko maire ɗum woni o itta maire ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe groupe momo kanko Barthélémy Dias ardi groupe biyeteɗo Binu Book ɓe mbi wonde ko sibabu nde oɗo saha joni ɓe goni koye appel toon to cuuɗi ñayirɗe ko fate décision ittudemo kanko Barthélémy Dias ene wayno ko ala fof décision poɗɗo ƴeftede ko fate woteji walla gueɗe mbaɗe noon ɗum noon e wayno ɓe kutorima kuulala 100 ɗum noon constitution mo leydi Sénégal e article kadi biyeteɗo L 277 code général des collectivités territoriales wiide wonde ko tant que oɗon poste mbaɗa biyaɗo ko kañum hooruma ala gonɗo ɗon o wona gongol ganduɗa e tabbitingol woni koye ƴewtede toon to cuuɗi ñawoji ene wayno ko ala décision poɗɗo ƴeftede pour ko fate woteji mbaɗe noon ɗum waɗi donc oɗo mouvement mo kanko Barthélémy Dias mo ardi ene wayno oɗo saha joni ɓe jenni walla ɓe calima gueɗe peeje ɗe ganduɗa kanko ministére to président ko fate collectivité territorial toon Sénégal e kanko préfet de Dakar kadi mo ɓe ƴefti pour wiide wonde ɓe ƴefta ko eɓe pewje woteji e wiide mabɓe ɗum ɗo kadi ko yaɓɓude jaɓɓugol bungol wonande droit ji défense e haqqeji kadi sernude kala ko fate gardinde ko gongirantagal gardingu taw ko laamuji républicaine e konngol ngol kalmi mbi wonde ko ɓe gullitima kadi ɓe jeddi walla ɓe calima doole maɓe fof no potirno ɗeɗo peeje ɓeydoje wasde deññude ko fate mairie e gueɗe kadi nde ganduɗa hen gussoje respect mo jogui ko fate droit ji Sénégal naaɓe ɗum noon wiide mabɓe wonde ko leydi Sénégal naaɓe walla ko yimɓe Dakar naaɓe ko kañumen mbannoɓe élire kadi ene wayno ko hande hay sinde wonde ɓe jaaɓi wonde ko oɗo saha joni temporairement ɓe koɓe ittaɓe ɗum ɗo kadi ko waɗa appel hay décision goto fotani ƴefte ten ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko communiqué kamɓe oɗo organisation biyeteɗo Binu Book mo kanko Barthélémy Dias o arti donc siftindon tan kanko Barthélémy Dias ene wayno ko kanko suɓano yo won maire Dakar ɗum noon ko woteji bannoɗi ñande 23 lewru janvier hitande 2022 taw oɗon saha kanko hoore makko wonno koye coalition opposition biyeteɗo Yewwi Askan Wi kanko hoore makko kadi wonde maire o yitta yo nattu wonde maire yo walla yo yaltini ko wiyete conseiller municipal toon to Dakar ɗum noon taw ko préfet Dakar ittima ɗum noon ɗum ɗo fof ko caggal nde kamɓe toon to assemblée nationale ɓe goosi wonde ko kanko hoore makko condamnaɗo ko fate affaire neɗɗo baranoɗo biyeteɗo affaire Diouf. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 14 lewru août hitande 2025 ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi. Jarama.